bandiraɓe tedduɓe on calminama on jurama on jottama ene haalda e moon musidɗo moon Alassane Sow gorko mo Koundel garinima yima toɓijimi e saare maɗa gonɗo e Dakar walla mbiya Alassane Sow mo radio télévision fulɓe international bandiraɓe gonɗen ɗo henna ko yeyirde men ɓe tufde fulɓe ɗo e marché Thiaroye Gare noɓe kewide walla mbiyen Thiaroye noddirguel be e baaji bandiraɓe yeeyeteɗo eɗen gandi koko wiyete ko leppi yeeyeteɗo koko wiyete ko ene yimoɓe meɗen hanki ha yettiɓe hande kala siila jimowo hanki taw ko mawɗo majjirnoɗoma sa ari ɗo henna e tufle fulɓe ene wawi jirta hen hoore maɗa kala ko ganduɗa hoore ma ko jimowo meɗen hanki ha yetti hande so tawi en jokkodiri sa ari ɗo henna walla a nuli ma heɓ ɗum no jiɗirɗa dadi henna ɗo woni tufne fulɓe e yeyrde musidɗo moɗon Alassane Sow mo radio télévision fulɓe international ɗo e centre commercial Ali Malal Diallo mo Thiaroye bandiraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e meɗen to banggue e numéro meɗen woni tonggode nde mbatta ko 77 541 37 32 ɗum noon bandiraɓe e sehilaɓe wonɓe nder leydi ha diaspora ɓuuri woɗɗude kala jiɗɗo jokkodirde e meɗen so gueno haaji so noddi meɗen tonggode meɗen 77 541 37 32 ma waw hebde hunde no jiɗirɗa mo jii ɗiɗo leppi ma andu ko leppi hanki tina tawa kono kadi koto jejjiten so tawi ɗiɗo bandaji eɗen gandi ko bandaji hanki ɗiɗo ko bandaji hanki kono noon eɗen mbawi ittude ɗi mbaylen mbatten ɗi e carte mémoire walla mbatten ɗi e kele ɗum kadi tawi won joguiɗo ɗum ene anti hen alarejo muɗum so tawi addi ɗiɗo bandaji eɗen mbayla ɗum mbatten ɗum e kele ma walla carte mémoire ɗum ɗo fof eɗen gollo ɗum ɗum noon bandiraɓe hay vidéo ji ancien ji ɗi mbiyata tuufeje ɗi so tawi jomum ari ɗo eɗen mbawi waylande ɗum mbatten ɗum e kele ma carte mémoire nder leydi diaspora musidɗo moon so Alassane Sow mo radio télévision fulɓe walla nawtami Koundel jaam sonko benke e ŋurani lugal gulaji cergal ŋakali men fof e jammule ma nima yima toɓe jimi e saare maɗa noddirguel meɗen 77 541 37 32 pilmowo meɗen international Diallo Mamadou Diallo gorko mo fondu e ŋaŋago kanko tigi joguino mbiyen camara o ɗum noon Allah jarama on jarama kon yimɓe kon moƴƴi